Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, haanuɗo yetteede on. Ko kanko haana yetteede, tawde ko woni ka hoore leydi ɗo kon fow, ko kanko woni ko woodini, kanko waɗi. Ko tagi, ko fonni, ko fondiniri, ko labini, ko arsiki, ko senditi, ko yanyi. Si wi'aama Allah no yanyi arsike, gasa ara ka hakkille waasuɓe ɓen. Wondema ɓen ɗon kañum yaajaali. Ko jarrabuye keɓal e baasal. Keɓal e baasal fow ko jarrabuye. Kono jawdi wondi ndin ka hoore leydi yonay fow, ko ngañanaandi woɓɓe go'o waɗi haa wa'i ni. Kadi so o ɓeyduno ɗo, bewre waɗayno, "ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء." Ko haɗi o waɗa buy ko tawi yaltoyde dewal. Haray noon hannde yaasi mo fewtiɗen on e muɗum ka yiɗugol jawdi e ko nantata e muɗum, e no jawle ɗe wona ɗaɓɓireede no yoni seede wondema wonkiiji ɗin faale majji, faale wonkiiji ɗin ka jawdi, si tawii ndi weeɓitike, ndi ɗaɓɓirta no ndi ɗaɓɓiraa, o bewre waɗata. Fii ko seeɗa seeɗa o woni jonnirde, eɗen sutii wonɓe waɗde piltu paltu heɓa, wonɓe waɗde fena fenta heɓa, wonɓe ƴettude armuuji muɗum yaha wara marɗo on ƴetta, yo heɓu. Fii kala yanñaaka, idan si yanñano ko honɗum miijino ɗo waɗay? Fii ko seeɗa jonna, nde yiide yahoowo haa bewa, jaggita e hoore sari'aaji ɗin, jaggita e hoore yimɓe ɓen, nangira ni yimɓe ɓe bonna hay huunde soka. Honɗum waɗi ɗum ɗo fof ko parce que himo mari. Idan maana si tawiino jawdi ɗuuɗuno ɓuri noon, e anndi masiibo ngon ngo ɗuuɗayno. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanɗo en arsike on yaajuɗo hewti gooto ɓe ka woni ɗo. Haray so a yawi jawdi ndin, haray ko ndi ka junngo yawata. Jawdi no toon ndi a yawata, cellal ngal, peewal ngal, ɓuttu ɓernde. E ko nantata e ɗiɗo, ɗi tawata mbuuɗi heɓata. Ɓiɓɓe, desal, ɓeyngu. Ɗiɗo fof si tawino ko jawdi ittete heɓotanooɓe. Idan ɗum ɗo fof si hiɗa mari, haana ka ara ka hakkille ma wondema an a ala. Eɗen haani yettude Allah e ɗi neemaaji ɗi o neemini en, neemaaji ɗuuɗuɗi, waɗaneede ɓiɓɓe, waɗaneede sonnaaɓe, waɗaneede mawɓe kono danko ɗum, waɗaneede cellal, waɗaneede tere timmuɗe ɗe hiɗa jindira, waɗeede e mofte ɓurɗe moƴƴude ɗen e mofte ɗen, waɗaneede nelaaɗo mo Allah ɓuri yiɗude e nelaaɓe ɓen, suɓanaade Madina ka Allah subhanahu wa ta'ala suɓani kan hoore mum. Idan haray e yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En torike mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu yurmeende makko nden e nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, e ɓeynguure maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe tedduɓe, ɓe tawata rondike ko ko wi'eteeɗo peewal. Ɓe neetori ɓaawo ɓe janngude, ɓe janni, ɓe ne'i, haa hewti en enen kadi. Newinana en enen kadi wonugol lonto moƴƴo mo no hewtina e wonɓe ɓaawo meɗen ɓe. Haray jiyaaɓe Allah, yewtere meɗen nden no yiiloo e toɓɓere nde tawata wonkiiji ɗin no welsindii e mayre moƴƴa, kono alaama mayre ɓattike moƴƴa. Ɗo ngeli nde Allah wi'i darngal ngal ɓattike neeɓi, "Iqtarabati saa'atu wa nshaqqa al-qamar." Darngal ngal ɓattike, lewru ndun ndu seekike. Idan seekagol lewru ndun fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko maande e maandeeji darngal, kono ko tosooki ɗin. Wonaa waddema seekagol lewru ndun no fanɗi. Ko woni ko maande tosookere hollaynde awa ɓadike. Hollaynde maande nden nde woɗɗaama, darngal ngal ngal ɓattike. Aray noon maandeeji tosooki ɗin en alaa juutinde yewtere meɗen e majji. Waasunooɓe, jolindirooɓe cuuɗi, hatojinaa hiɗen tefa. Hannde marɓe men ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɗoo, lolluɓe ɓen, ɓe yeetike men ka ɓe jibina, e ko ɓe attinoo ɓornaade kon, e paɗe ɗe ɓe attinoo marde ɗen, e ka ɓe gindaynoo, ko duuɓi jelu woni si ɓe heɓi paɗe, a ŋalɗay. Marɓe men ɓen hannde, patronji njani, kuukuuji ɗin, hay gooto e maɓɓe so lanndike taway jibinaaka e suudu paani, fof ko e suudu huɗo jibina. Min naali hoɗaali, min ni ko ɗon jibina. Si woodi e maɓɓe mo jibinaaka toon, a tawi ko gooto gooto. Nelaaɗo nde Jibril arno lanndii ɓe fii Lislaam e iman e ihsan, ka sakkitoro mo wiino mo, "Mata sa'a?" O wi, "Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il." O wi, "Akhbirni an amaratiha." Qala, "An talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata ru'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan." Mana on hadis ɗon, sahabaɓe nanno mo, ɓe faami beru maɓɓe on, kono ko enen faamata on hannde. Nde yi'ata holunooɓe, ɓe maraano ha paɗe ko watto, tuuba alaa ko farta, ɓe waɗayno paku. Yi'a aynaynooɓe dammi, yi'a ɓen no ɓurondiro, yatatawalun. Nde ñande suudu juutundu, ko yaajundu woodi, juutundu alaa. Ko gooto gooto yi'ayno no dewirtindiri ɗiɗi. Nden ñande, ñande Nelaaɗo maaki ɗum. Ɗum le kadi naa nokkeeli ɗin fof. Tawa fayda e nder saare nden no gasata ko gooto maa ɗiɗo mari sifa ɗin ɗon cuuɗi. Yatatawaluna fil bunyan. Iɓe ɓurondira e juutugol cuuɗi. Idan ɗi étage ji ɗi on ɗe yiide ɗo ko maande e maandeeji darngal tosooki ɗin. Ɗuuɗugol juulirɗe ɗen ko maande e maandeeji tosooki ɗin. Fanɗugol ganndal ngal, maygol karamokooɓe ɓen hara lonto alaa ka taalibaaɓe, tawa e maandeeji ɗin. Ƴentugol hersa kan, sikke ɗon kadi hatojinaa hiɗen juutina. Garawooje men ɗen yo lande. No sutii rewɓe ɓen ɓorna teeriiji muɗum. Idan no tawa e maandeeji darngal ɗin. Idan maandeeji darngal ɗin, goɗɗi no ton ko moƴƴi, goɗɗi no ton ko hulɓiniiɗi, ko masiibooji. Jooni non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis go'o, "Lan taquma as-sa'a hatta taraw qablaha ashra ayat." Darngal ngal ngal darotaako haa yi'on adi maggal aayeeje 10. Ɗe aayeeje 10 ɗo, ɗe fof ko ɗe masiibo. Ɗe fof ko ɗe masiibo. Kono en tawete ɗe, goɗɗe ɗe naa ɗe fof. Nayi sakkitore ɗen ko ɓurɓe bonde e tagu Allah ngun taweteeɗe. Jeego arane ɗen, hiɗe waawi ɗe taweede enen ɓe jooɗiiɓe ɗen. No wona janngo, no wona faɓɓi janngo, no wona yontere hannde, no wona lewru, ñande yiɗe woota e juhu en. Maandeeji ɗin ari haa ɓattiki. Jooni non haray ko Nelaaɗo jantinoo ɗon kon ko curki kin, curki iwayki kammu. "Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Yakhsha an-nasa hadha adhabun alim." Idan curki aroyay. Curki wonduki e lette, muusuki. Fuɗirgol naange ngen ka hirnaange. Yaltugol kulli ka nder leydi. Yaltitugol Masiihu Dajjal. Jippagol Annabi Iisa. Yaltitugol Ya'juuj e Ma'juuj. Ɗiɗo jeego en tawete ɗi. Julɓe ɓen tawete ɗiɗo. Yaajuuj e Maajuuj, si ɓe yaltoyi, ɓe waɗe fitnaaji. Julɓe ɓen toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe fof ɓe maayi. Ɓe luuɓa. Ɓe toro Allah, colli ara ƴetta fureeji ɗin naɓa. Allah subhanahu wa ta'ala yamira leydi ndi yo yaltin moƴƴere mayri, mana barkiiji mayri, ndiyan ɗan iwra ley ga, goɗɗan iwra ka kammu, loota leydi ndin haa ndi laaɓa. Barkiiji ɗin arta no wonirnoo non, haa tawa neɗɗo o yaray leemuneere, o ɗuhora ngoppowol ngol, hakke ko barki kin artata e leydi ndin. Ɗum ko fewndo Al Imamul Mahdi. Idan, si ɗum ɗo waɗi, hendu ɓuuɓundu wifoyay. Kala luttirɗo iman, beru abbere zarra, ko ndun ɗon hendu ɗofata wonki makko kin. Fa yabqa shiraru nnas. Ɓurɓe bonde ɓen e yimɓe ɓen lutta ka hoore leydi, nayi sakkitori ɗin non waɗa. Khasfun bil mashriq, wa khasfun bil maghrib, wa khasfun fi jaziratil arab. Wa akhiru dhalika narun takhruju min qa'ri Aden min al Yaman, tasuqu nnasa ila ardil mahshar. Idan, ɗo taho, ɗiɗo fof taho, darngal ngal daraaki goy taw. Ɗum fof ko maandeeji ɗin, si ngal daroyo. En dasen faami ko faalde yewtude ko. Yiltitoɗen noon gooto gooto jooni. Amma arugol jeego'ooji ɗin, joomiraaɓe gannde ɓen no yaha. Woɓɓe wi'a ko adoto yaltitude ko fuɗirgol naange ka hirnaange. Woɓɓe wi'a ko curki kin. Haa woɓɓe wi'i wondema daabawe mban e curki kin e fuɗirgol naange ka hirnaange, ɗiɗo tati jokkondira, wasi koɗol taƴi. Wasi koɗol taƴi. No ɗe jokkondirta non, maana ndeya no ɓaawo ndeya. Ɗo yaha hayno ɗum ara e yiiɗuma kadi. Idan maana ko jokkondiray ɗum, tan ala. Kono ko honto masiibo ngo woni? Ko wondema si gooto e ɗiɗo waɗi, misal si ko curki kin adi, dawo baba mban yalti, naange ngen fuɗiri ka hirnaange, dambugal tuubu buye sokaama. Hay tuubuɗa hannde kadi nafata. Sa torike yaafuye, yaafuye ala hannde kadi. Mana ko ɗum ɗo waɗi no hulɓini. Jooni noon, ɓawto ɗiɗo tati, ko piiji tati kadi ka ɗi tawata yaade. Jippagol Annabi Iisaa ko fewndo Imam Mahdi waɗata. Ko fii ko Imam Mahdi annditoyta Annabi Iisaa. Kanko wi'oyta, "Haadha Iisa bnu Maryam." Ɗum ko waɗoyta ko e nokkuure wi'eteende Sham, no gasa ka wi'etee ɗon Dimashq, Syrie. Hara hiɓe e nder juulirde, hiɓe e fii fewndo juulugol waɓutu. O jippo, imo dewti juuɗe makko ɗen e hoore gabatti malaa'ikaaɓe ɗiɗo. O jippike, Imam Mahdi anndita mo. Nodda mo fii yo almo, o wi'a, "Al imamu fiikum." Almaami on ko e mooɗon wonata. Naami. On tuma Masiihu Dajjal ari, waɗi leydi ndin fof embargo, tentini nden juulirde ka ɓe woni ɗon. On tuma Masiihu Dajjal no waɗde masiibo ɓe wo ko waawi. Haray noon jippagol Masiihu Dajjal, ma yaltitugol Masiihu Dajjal, maande mum nden ɓattike moƴƴa. Maande nden, nde ɓattike moƴƴa. Si tawii woni o jippike, o ari ko Imam Mahdi julnata, si ɓe salmini, tawa baafe ɗen fof no omba, Iisa bnu Maryam yamira yo baafe ɗen uddite. Ɓe udditi baafe ɗen, o suutora ka Masiihu Dajjal wontiri ɗon. Masiihu Dajjal yi'ay mo tun yoosa, o doga. Ko Annabi Iisa woni ko waroyta Masiihu Dajjal. Masiihu Dajjal noon, o waɗay masiibo moolanaango. Ko fii o aray, wona Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakirani en noon, ko mo yiitere wootere. Ka tunngo ɗo nde wonata ka, ka sera, hara nde no mayɗi, almuhim, fof no waawi wonde. Almuhim, ko a'war wi'a. Si wi'aama a'war, ko mo wootere. No waawi wonde hara ndeya fowru, no waawi wonde hara ka tunngo ɗo nde woni, almuhim, no winndi ka tiinde makko ɗo, kaafir. Oɗo, O aray o tawa yimɓe ɓen no maapi. O wona kanko ittoowo annde nden. Mo jogii aljanna, maa ko wa'itata wa aljanna, mo mari ko wa'itata wa yiite. Nelaaɗo maaki, yiite makko ngen ko aljanna, aljanna makko on ko yiite. Idan mo ukki ka aljanna makko o, on ɗon ko yiite yahi. Mo naati ka yiite makko o, on ɗon ko ka aljanna yahi. Idan o aray o inna, yo leydi ndin, tawa leydi ndin no yoori, kokke waɗay. Ko fii yo anndu fewndo ɗo nii taho, maande ɗen kokke fuɗɗike arde. So watani yili, ndiyan arɗan ɗan hikka, so eɓɓindiraama e arɗan ɗan rowani, ɗan rowani no ɓuri ɗuuɗude. Kana no woni. Canɗi buy hibbaynooɗi laawi buy hikka, si hibbii ko nde wootere goɗɗi hay hibbaali. Ɗum ko ka leydi meɗen ɗo. Ɗo ngeli wono hella dow ga, ka masibo ngo waɗoyta ɗon, ka tigi tigi, ka saaha on maydano, terrain ka, o, ɗuma ɗo fof jouete ɗon, ko Sham. Si wiyama Sham, ko Filastin. Si wiyama Filastin, Israel jatta, leydi jatta ndin fof no naatori nder ɗon. Leydi Palestine ndin, no ndi wonirno noon, adi ndi jatteede. Urdun, Syrie, Turquie. Hakkunde Urdun e Palestine, Buhayra no ɗon, lac. Ɓe inna mo Buhayratu Tabariya, lac de Tibérie. On lac ko maande yaltitugol Masihu Dajjal. Ko maande arugol Al Imamul Mahdi. Ko maande yaltitugol Ya'juuj wa Ma'juuj. Eɗon ngeli no feewdira ka siira, wonde ɓen ɗon si ɓe aroyi, ɓe aroyay ɗon, ɓe yi'ata hay sintere ndiyam. Ɓe lanndondira, ɓe inna hari le men accuno ndiyam no ɗo. On Buhayra ɗon, 2013, ari ndiyam ɗon no ɗuuɗi moƴƴa ka nder leydi. Ari on tuma no yaheede 98% ndiyam ɗan ka nder leydi. Ɗum ko 2013. 2014 ɗo, jippike haa hewti 38%. Donc, à peu près 50% jippike nde wootere. E nder hitaande wootere. Hitaande 2015 haray ko ɓeru honto wonoyta? Ina ɓeeɓugol on Buhayra ɗon ko maande yaltitugol Masihu Dajjal. Ko Sham makko on non. Ɗon non Masihu Dajjal, fedde makko nden déjà woni prêt. Fedde Masihu Dajjal nden ɗo ni nde woni prêt. Hiɓe mari sinji ɗi ɓe anndorta. Ɓen fewndo ɗo ni hiɓe heblani. Yimooɓe no ton, lamɓe no ton, hoore, marɓe jawle no ton, façon ji ɗi fof no nder ton. Si ɗon humpa tigi tigi fii nden ɗon fedde, yahay ka internet, windon Illuminati. Clique on. E yaltinanay on. Ma wa Illuminati, les grands secrets. Secret molnaaɗo nder ton, on secret, haddis wala haraj. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ɗen koye on programme kamɓe ɓe woni. So ndaari hannde, ko kamɓe jogii jawle ɗen, ko ka maɓɓe woni communication, ko kamɓe jogii laamuuji ɗi, ko kamɓe senndata. Tawɗo waɗay ko ɓe faalaa ko wo laamu, mo waɗata ɗum ɗo wo potto. Mouvement ji ɗi wonɗon yiide ɗin, ma waɗunooɗi e goɗɗi no lutti ɗi waɗaali, no tawa e njuɓɓudi maɓɓe. Égypte, adi Égypte taho Tunis. Jama on fof yalti murti. Programme eɓɓaaɗo, ko eɓɓana, ko winndanoo neeɓi. Fii raɗagol, maanaa yo population o murtu. Yo jama o wonu sans maîtrise. Fii yo ɓe waaw saakitude ko ɓe faalaa ko. Idan, laamuuji ɗin ɓe yeeyay. Masiibooji go'o no toon kadi ɓe yeeyay. Masiibo ngon ɓe yeeyay ngo. Idan faatulle ɗen ɓe sooday. Ko e ndin njuɓɓudi o wona. Idan ɓe so'i wondema jamaa on ɗuuɗi, kono ɗuuɗugol ngol ko senngo wooto. Ɗuuɗaama. Idan ɓe ɗuyte. Honno ɗuytorta? Guerreji ɗin ɓe waɗa. Problème rébellion. Fewndo fuɗɗi ko ko eɓɓana. Ɓee ɗoo ko rebelle ɓe, ta gooto yehi ɓe arme, ɓe heɓa armuji ɗi gouvernement maɓɓe on mara. Ɓe yaha haa ɓe hewta dow ton, ɓe laamoo kadi, ɓe jooɗoo. Ɓe siiña kaydi ndi wona valable. No gasara on faami kon faala yewtude ko. Idan maana ko njuɓɓudi ndi tawata ko ko eɓɓana. Donc guerreji ɗin yehi haa tawi jooni jamaa o e hoore muɗum ndaari tawi ɗum ɗo ko masiibo, heɓɓoɗen wota ɗum ɗo waɗu. Idan bee nawnaaje kadi heɓo. Parce que bee ɗuyte, accidentji ɗuuɗa, maa ko nantata e muɗum. Idan ñabbel ɗin ɗuuɗi. Ngoo warngo ɗo, ɗii fitanuuji ɗo no tawa e maandeeji darngal ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum. Wondema zina on saakitoto. Anndi enen en feƴƴiino ka zina saakitoto. Yo Allah hisin en. Yehi haa woni jooni ko gorko jombata gorko, debbo jomba. O anndi enen en feƴƴi, mana ko wiyetee saakitagol ngol ko enen en feƴƴiino toon. Parce que yehiino haa hakkillaaji ɗi naskaama. Saanga bani Adama darii wi'i ko yo gorko ƴettu gorko, mana kulle ɗen anndaa ɗum. Subhanahu wa ta'ala kono o wi'e, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun." Alaa ko woni ka hoore leydi si wonaa est composé par plus et moins. Alaa. Ko plus et moins. Sa hawtiti plus ɗiɗi a heɓataa ndaygu. Sa hawtiti moins ɗiɗi a heɓataa ndaygu. Waawaa wonde. Ɗan ndiyan aray ɗan ɗo be plus et moins. Ɗan ilay ɗan ɗo be plus et moins. Piiji ko wonɗen moƴƴinde e ko wonɗen yiide wowlay ɗo en fof ko be plus et moins. Si wona ka hoore leydi. Idan si ɓe wi'ii ka bani Adama woni plus et plus et moins et moins, maana c'est le fin, c'est la fin. On dariiɗo no wowla, wi'a wondema yo luutiyaagal signé, yo gorko jombu gorko. Si ko bappa makko, maana si ko ben makko jombuno bappa makko, est-ce que kanko heɓaten? La. Idan nana, na wonde ɓe anndaa masiibo ngon, kono ko fewtinaango e fedde. Parce que ka hawre nde Allah wi'no en no waɗde ronkuɗe wattande yili. "Walan tarda anka al-yahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Wala yazaluna yuqatilunakum." O wi'aali dey lam yazalu, o la yazaluna. Fi'l istimrari, ko jokkondiray ɗum. "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Lakin in istata'u. Ɓen tori Allah yo Allah ronkin ɓe. Kono si a wattanaali he ili, ɓe waawataa fow goy, kono buy perde. Idan nden fedde inde wooda. So ndaari hannde ka cuuɗi, no woodi cuuɗi wonaa ɗi darneede, ko e mbaadi nde yiitere. Stade ji buy hannde ka hoore leydi ko mbaadi yiitere woni. Fuɗɗori mo men on ɗo. Tan wattanaali. Yehen non go, ndaaron stade on no moƴƴinira. Aya yiitere nde ley yo mbamba e kowol ngol no dow. Hay nde wattana araali ka hakkille mum. Yaare hella centre métre ley ga. Hein? Ɗuurol ley ton ma yaaron hella, onno, nongo on ga. Suta ɗon stade on ka o won ɗon. Ndaaro. On taway ko mbaadi yiitere. Yeey ka leyɗe portoɓe hella Europe e ko nanta e muɗum. Ndaare ko ɓe hollata kon ka teleeji. Stade on a taway ko yiitere moƴƴina. Nde yiitere ɗon neeɓaama représentéde e alhaaliiji buy, ko yiitere Masiihu Dajjal nden. E yimooɓe, e amooɓe, ama, yiilo, holla yiitere wootere ko e njuɓɓudi talanɗo. E yewtooɓe, yewta kolli ɗin talanɗo, ko kanko. Yewtoowo ko discours maa ko nanta e muɗum, ko haut cadre maa ko njulaajo, yewta waɗani ko galaaɗi sanamuuru wonaa ndu reweede ndun. On sikkay alaa ka meɗen. Ndaaree ka publicité ji. Ka njaramji, no woodi njaramji ɗi tawata ɗin ɗon, si a soodii ɗi, ko ɓen ɗon wonɗaa wallude. Naa contre hay gooto mi woni, maa société goɗɗo, mais Coca, Fanta, Top, Seto, ko Seven Up, Pepsi, ɗii ɗoo ko e on programme woni. Si a soodii, ko ɗon finansuɗaa. Yiɗuɗaa, añuɗaa, ko kamɓe walluɗaa. Yaw ka Google, internet, waɗa Illuminati, waɗa Fanta maa Coca. Clica ndaara ko honɗum ɓe hollete. Ɓe hollete piiji buy. Idan mana ko aalaaji waɗaaɗi fii lorrugol. On yaafoto. Ɗi buy hiɗi ton, ɗi tawata en waawataa yewtude fow. En waawataa yewtude fow. Ko fii honɗum? Wowlotaako. Kono a ɓaƴƴinante an marɗo hakkille on, fa'tabiru ya ulil absar. Yani mo Qur'aana yewtata no weli yewtude. Wa tilkal amsalu nadribuha linnasi la'allahum, idan, ko darbo misal wonde waɗi. Idan, fedde nden inde wooda. No woodi tawoɓe hay deesingol ma winndugol innde Masiihu Dajjal e hoore maɓɓe ɓe waɗay. Donc, ɓen ɗon ɓe woniino prêt. Jooni non ko ɓuri hawnaade kon, so wattanii yili, haray ɗii ɗoo, si ɗi fokkitii, min mi waawataa ɗi darnude. An a waawataa ɗi darnude. Gouvernement wo gouvernement waawataa ɗi darnude. Ko njuɓɓudi Allah subhanahu wa ta'ala wondi dogude. Woɗɗaa kadi, so yiɓe piti pitinnaade, hiɓe anndi woɗɗa. Hiɓe anndi woɗɗa. Idan haray, ɓay woɗɗa, ɓe faalaa njuɓɓudi ndi tawata ko ndi wonta sabu maɓɓe. Tawa mi yetto on huunde wootere. Adi Masiihu Dajjal yaltitude, adi Mahdi arde, on taway Palestine, ka woni ɗon, hiɗon anndi ɓe colonisa ka, ko ɓe de woni place maɓɓe fewndo hannde. Israël. Ɓe laamoto leydi ndi, ɓe ñaaway, ɓe wona e puissance mondiale. Woɗɗaa kadi hay seeɗa. Ɗo ni tawa ko kamɓe fewjata. Kon feƴƴude e leyɗe luttuɗe fof ɓe tawa. Ko hadis gooto no ton, mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti, mo haanuɗo wattude yili e muuɗum, ka ɓe maaki ɗon honɗum? Yatba'u dajjal 70,000 min yahudi Asfahan. Nelaaɗo maaki jokkoyay Masiihu Dajjal guluuji 70 e Alyahuuda Asfahan. Asfahan ko honto woni? Ko e leydi honde Asfahan woni? Asfahan ko honto? Ko Iran. Iran. Fewndo ɗoo ni, eɗen anndi enen ko yaltiti kon ka mejaaji yaasi, wondema Iran e Amérique, no, ko ayɓe ka. Kamɓe e Israël ko ɓe ayɓe ka. Wondema Israël no huli wata ɓe bombardu ɓe. Yahee ndaaron église ji, maanaa cuuɗi Alyahuuda ɓurɗi ɗuuɗude ɗin e nder Palestine, e nder Israël, ko Alyahuudaaɓe ɓe tawata lasli mum ko Asfahan. Iran, ɓe iwi. Sociétéji ɓurɗi njanɗude wonɗi Iran ɗin ko Israélien jeyi. Ko wawi noon naatude ka internet fuyo. Si tawi wonaa no woniri, haray ko kamɓe toon feni. Ko mi yii toon mi woni on sifanaade. Kono noon, hadis Nelaaɗo on waɗi haa yo mi ɗaɓɓitu. Honno Alyahuudaaɓe wonɓe Iran ɓen jokkirta Masiihu Dajjal yaltitoowo Saamu dow gaa on? Parce que ko ɗum Nelaaɗo maaki, ko ɗum ko ɓe maaki ko waɗay. Jooni noon, si tawii ko noon woniri, haray no haani ka wattane yiili e fewndo ɗoo ni ko woni feƴƴude kon Sham, ko woni feƴƴude kon Syrie, fewndo ɗoo ni guerre wonɗo waɗde ɗon on. Ko début, ko fuɗɗoode jihaadi wondi arde ndi. Malhama moolanaaɗo waɗoyoowo on. Ko Nelaaɗo maakuno on fii mum, fitnaaji ɗi waɗoyi. No ngeli ɓe maakuno, saanga fitnaaji ɗi waɗi, ko honto de imaanu on heɓoto? Ko sappi Suuriya. Imaanu on ko ɗo luttoyta. Ñande fitanooji ɗi waɗi, ko ɗo imaanu on luttoyta. So wattani yili fewndo ɗoo ni, guerre on ɗon no waɗde. Ɗo anndi Bahrain ko woni feƴƴude toon ko. Ɗo anndi Yaman ko on to fewndi. Ka Irak, en yii résultat o. Maana goɗɗum no puusude ɓaawo yaaja. No hewti ka men ga kadi, ko problème Shia yaaga. Ndi njuɓɓudi ko njuɓɓudi mawnundi, ndi tawata tooway tola nde wootere yana. Ko ɗum waɗi, si miɗo yewtude ɗo, ko fii anndingol jamaa on, ɓe wattu yili. Wonaa aybingol si, ama waɗugol goɗɗum goo, kono ko Nelaaɗo maaki kon ko goonga. Tashayyu on wattane yili e mum. Mono toy yo o wattu yili. Tasko moƴƴa, ɓay ko haqqil neɗɗo gollirta. Ɓay ko haqqil neɗɗo gollirta, yo o wattu yili moƴƴa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en wondema konu haɓoyay Sham. Ɓe senndi ngo pecce tati. Ɓe maaki feccere go'o ko fooleteeɓe, dogooɓe. Ɓen ɗon heɓataa moƴƴere few. Feccere go'o ko yanooɓe shahiid. Nelaaɗo maaki ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude kala yanɓe shahiid. Feccere go'o ko foolayɓe. O hadis ɗo holli wondema kon ko woni fuɗɗaade ɗon, ko fuɗɗoode njannde. Kono ko ɓuri hawnaade kon ko Nelaaɗo maakuno fii ɗen gere, ɓe maaki onon gomɗinɓe ɓen, onon gomɗinɓe ɓen, onon e Ruum on waɗoyay pottal. Latuhaalifunna Ruum. Onon e Ruum on waɗoyay pottal. Haɓon, fatuqaatiluuna aduwwan min waraa'ikum. Wa haɓon gaño wonɗo ɓaawo mon. Haɓon gaño wonɗo ɓaawo mon. Idan ko ɓen haɓooɓe ɓen ɗon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifanii en fii muuɗum. Wondema si ɓe haɓii, ɓe foolay on gaño maɓɓe ɗo. Si ɓe gaynii, jon kurwa on townoyay kurwa on. O inna kurwa on fooli, julɗo goo wi'a a fenay, o jaɓa kurwa on, o hela mo. Annasaaraaɓe wonɓe ɗon ɓen wara on ɗon julɗo. Julɓe go'o ara wara ɓen warɓe julɗo on ɗon. Ɓe fodondira hakkunde maɓɓe, kamɓe kadi julɓe ɓe wontira feere, annasaara e alyahuuda wontira feere, ɓe fuɗɗoo jihaadi ndin. Idan Nelaaɗo maakuno ndin jihaadi ɗon ndi yahoyay haa alyahuudaajo on e annasaaraajo on suuɗoo ɓaawo honɗum? Leɗɗe e kaaƴe. Leɗɗe ɗen e kaaƴe ɗe wi'a julɗo hino alyahuudaajo ɓaawo an ɗo ar waraama. No gasa goɗɗo wi'a, "Eh, ustaz, leggal wowla, hayre wowla." Ene, ka naange fuɗiri ɗon hirnaange. Kulli yalti ka nder leydi. Hannde kadi no woodi ko wi'etee ko waɗata e ko waɗataa. E foƴƴiino ka temps logique. Ko wi'etee logique kon ɗum gasiino. Hannde kadi ko e rowtondirgol aduna on woni. Maanaa njuɓɓudi ɗin ɗi bonti. So ƴettii ɗo ombalun jogirkun, jogikun jogor ɗo ko physique wonɗe yewtude fii mum. En ƴettii ombalo margo jogorgo. En seerii haa moƴƴi. En joɗɗinii jogorgo ngon. En waɗii doole men ɗen fof e ruulii kun. Kun ruuloto e vitesse moolanaaɗo ka. No anndaa si a joɗɗingo hara kun alaa ruulaade, darotaako feewa ka. Liiƴoray senngo ka. A ɓuri teddirde o. Si tawii no waɗi e vitesse no dogude, feewa yet. So o yahii ɗon haa vitesse ko bugii mo kon lanni, o darike. O daroto, o deƴƴitano ko ngootu. So o darike, o yiltitoto ka. O yiltitoto, so o yahita non, sens mo buginoɗaa mo on, so o deƴƴita. Idan leydi ndin no ruulaade e vitesse mo tawata ko tabituɗo. Si yahii haa dartoyto, yiltito. Yiltitagol leydi ndin, sens contraire addoyta e naange fuɗiri hirnaange. Scientifiquement, ko tabituɗo. Si fuɗɗike artude ɗon, ka wonnoo ɗon, nettay. Ko fewndo on tuma Masiihu Dajjal yaltitta. Nelaaɗo maaki so o yaltitii, o yaltita ñellal makko aranal ngal no fota e hitaande. Ñellal ɗimmal ngal no fota e lewru, tammal ngal no fota e yontere, ñalɗe luttuɗe no fota e ñalɗe mon ɗe. Jooni miijitee wondema en aroyay e saa'i mo tawata ñellal ngal no fota e hitaande juutude. Sahaabaaɓe lanndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Nelaaɗo, ko honno men warrata julde waqutuuji jowi yonay e ngal ñallal ɗon?" Nelaaɗo maaki, "Laa, taqduru lahu." Eɓɓane. Idan, eɓɓugo, eɓɓoore nden ko honno? Ko leeran mo juleten subaka? 6 heures, wona 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 13 heures 30 juulen tana ka. Leer jelu ɗi? Leer 7 e feccere ka, juulen fana. So juuli fana, 14 ka, 15 heures, 16 heures 30, idan leer 3 juulen alansara. 17, 18, 18 heures e seeɗa. Donc leer 2 juulen futuro ka. Leer 1 juulen geeƴe, ɗum hawra e 20 heures. Donc wiyen 21 heures, 22 heures, 23 heures, 0 heure, ko 24 heures, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures. Leer 9 ma leer 10 juulen subaka. Hannde kadi ko ni juulirten haa ñande naange yiiɗen nge mutoyi wo. Idan, ko ni wonɗen gerdude ɗon haa ñande nden hitaande ɗon lanni. Si ɗen ɗon lanni, ara ñallal go'o fotay ngal e lewru, aroya ñallal fotay ngal e yontere. Si ñalɗe ɗen artata no wontirnoo non. Idan maana ko njuɓɓudi ndin ɗo ga woni e bontude. Si yehii ɗon non ko seeɗa, si hewtii ɗon hannde kadi rowtondiray woni. Iza shamsu kuwirat, wa iza nujumu nkadarat, wa iza aljibalu suyirat, wa iza al-isharu uttilat, wa iza al-wuhushu hushirat. Hannde kadi ko masiibooji tun heɓe masiibooji. Kono nde ɗum ɗon no waɗa ko ila ka Nelaaɗo maako no to khasfun bil mashriq. Ko fii kon ɗum ko giite, giiteeli. Maana koode huɓɓude iwata ka kammu, yana ka funnaange. Sunna fop. Taayina pelle ɗe. Ndiyan wowlataake on tuma fii muuɗum. Gaynugol ɗum ɗon, goɗɗum goo iwra yaara ka hirnaange. Goɗɗum goo iwra ara ka tumbo Jaziratul Arab. Ɗen maana, o anndi leydi ndin hari hindi dimbaade ka. Si ndi dimbike, parce que leydi ndin wonaa ballon rond juste, ko no wayi wa woofonde, maana ko ovale. Donc si ko ovale, si ndi wonii tumbo, ndi jogitaama ka tumbo, ko ɗum watta? Si deƴƴitii tun, yiiloto. Si yiilike, suƴƴitoray gaa ka. Si gaa tappike, waɗa contre-coup. Donc suƴƴitoray ngoya senngo to. Si gaa tappike, gaa tappike, ka tumbo taƴa. Sallallahu alayhi wa sallam maraano longorde, mara hay huunde an, bana ndaare. Sallallahu alayhi wa sallam, ɗii ko ko woni waɗude hannde de ko maande, ko seede, ko mu'jiza min mu'jizati nabi sallallahu alayhi wa sallam. No ɓe maakiri noon, kono woni e warrude. A sikkay ko Allahu akbar. Idan aray jeyaaɓe Allah, ɗum ɗo waɗoyee. Aray noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ila ka ɓe nulaa ɗon, heɓi lannugol ngurndan ɗan, ɓe résumanno en ɗum e hadis gooto. Ɓe maaki, "Takunu nubuwatu fikum ma sha Allahu an takunu. Thumma yarfa'uka Allah. Thumma takunu khilafatun rashida. Fatakunu fikum ma sha Allahu an takunu. Thumma yarfa'uha Allah. Thumma yakunu mulkan 'addan. Fatakunu fikum ma sha Allahu an takun. Thumma yarfa'uha Allah. Fayakunu mulkan jabriyan. Fatakunu fikum ma sha Allahu an yakun. Thumma yarfa'uhu Allah. Thumma takunu khilafa." Sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki annabaaku ngu wona e hakkunde mon, ɓero wo ko Allah muuyi yo ngu wonu. Allah towna ngu. Annabaaku ngu ko duuɓi jelu wonno? Duuɓi jelu? Duuɓi jelu annabaaku ngu wonno? Na? 23. Ila ka Nelaaɗo nulaa ɗon, heɓi ka ɓe feƴƴini ɗon. Khilaafa rashida on fuɗɗi ɗon. Idan maana, so en ndaari hella ka ferngo, ko ka hitaande 10 ferngo waɗi ka. Ko ɗon lanni ka, ila ka annabaaku haa ka ferngo, duuɓi 13 Makka, ɓe feri ɓe seeni Madina, waɗi duuɓi 10, woni fof mo woni 23. Idan ka hitaande 10 hijiriya, ko ɗon annabaaku ngun ɓanta. Khilaafa rashida on ari, woni ɗon haa honde tuma? Duuɓi 41 hijiriya, ka 41 hijiriya, khilaafa rashida on lanni. Ɓawto mum kon ɗum ari de, laamu ŋatondirngu, maanaa pooɗondiro hakkunde dawla al umawiya, dawla al abbasiya, e dawla al usmaniya. Ko yaata duuɓi jelu? Duuɓi 600 e goɗɗum. Duuɓi 616. Ko fii kontinno haa 656 hijiriya si lanni. Lanniri sabu honɗum? Deuxième guerre mondiale wannoo ɗon, tawi dawla Usmaniya tawti e, kono wiyetee Allemagne, e kamɓe e on wonduno, ɗon ɗo Hitler waɗayno masibo makko ngon. Donc, ɓay woni États-Unis e ɓeya fooli, ɓe sendi leydi julɓe ɓen e ɗee leyɗe ɗe wonɗen nande ɗo, ɗo ko Saudiya, ɗo ko Kuwait, ɗo ko Bahrain, ɗo ko Urdun, ɗo ko, hari ɗum alaa. Hari leydi julɓe ɓen fof ko leydi wootiri. Donc, ko yanugol maɓɓe ka deuxième guerre mondiale addi yo ɓe sendite, ɓe colonise. Donc, on tuma colonisation on kadi hewti ella ka meɗen Afrique ga. Maanaa, so ndaari ka khilaafa o yannoo on tuma, kon ɗum arti, Nelaaɗo maaki laamu dictature ara. Ngu wona hakkunde mon ɓe wo ko Allah muuyi. Laamu dictature, ɗum ko ɗi laamuuji ɗi wonɗen e muɗum ɗo fewndo ɗo. No gasa goɗɗo ina, Oustaz, enen de fewndo ko fewndo démocratie. Min hii enen lamɓe ɓen ko ɗum wi'i ko démocratie, mais Nelaaɗo na ɗum maaki de, kamɓe ko ɓe maaki ko laamu forcé. Mulkan jabriya. A wata noon ittude kadi. Mo bee si ndaari no ngurndan ɗam woni e feƴƴirde noon, no laamuuji ɗi woni yaarde noon, ndaare ka démocratie on jibinaa toon, ndaaron no woni e feƴƴirde noon, on tuma on annday, ndaaron kasooji maɓɓe ɗin, e ko woni sabu ɓen ɗon sokeede kon, on annday on tuma si ko laamu jabriya e si wonaa jabriya. Idan ko feññinte yaasi kon, na ɗum ɗo woni nder. Nelaaɗo maaki, "Summa yarfa'uha Allah", Allah towna ngun ɗon laamu. "Summa takunu khilaafa." Lontal kadi artoya e njuɓɓudi no woniranoo non ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feƴƴinde. Idan on khilaafa ɗon ko on woni ko ƴurini hoore ɗo ni. Ko on ƴurini hoore honto? Suuriya. Wattane yili heɓe ka mejaaji. Manifestation ji ɗin fof, si ɓe waɗde manifestation, on taway ko honɗum ɓe wowlata? Fille. Lagine ɗo si ɓe waɗde manifestation, ko honɗum ɓe wiyata? Ko honɗum ɓe wowlata nde ɓe waɗa manifestation? Abba, mana a taway ko hoyre e hoore goɗɗo, ko ɓarindagol goɗɗo, ko yennugol, ko yimugol, ka. Eh? Abba. Abba, ko ɗum firi? Ha? Idan mana, heɓe ɓe suiri si ko ɗon ɓe woni e wowlirde. Homɓe mon heɗiiɓe e manifestation, hay si ko gooto. Wi'aaɓe ɓen ko rebelle goy, hara na laamu. Na? Ka manifestation ji maɓɓe ɗin fof, ɗo anndi kono ɓe innata, "Ya Allah, ma lana ghayrak, ya Allah." Ngol konngol ɗo ɓe woni wowlude. Hombo lambini ɓe ngol? Maana, "Ya Allah, ko ayyo Allah, ma lana ghayrak, min maraa goɗɗo go'o sinaa an, ya Allah. Ya Allah, ma lana ghayrak, ya Allah, ya Allah, ma lana ghayrak, ya Allah." Ko ngol konngol ɗo ɓe woni e filli fillinaade. Kono ngol konngol ɗo fii. Ɓe maraa finkaare. Haaji, wonaa problème maɓɓe non. Mo tawata ko Allah hoolori, on hatojinaa e finkaare. O hatojinaa e bam. Idan, manifestation ji ɗin change, nani wowiri. En yii révolte waɗɗo on Tunis. En yii révolte waɗɗo on Égypte. En yii manifestation waɗɗi ɗin fof, sifa makko waɗaali taho. Waɗaali taho. Idan, ɗum ɗo no holli wondema ko ƴurnde, ko Nelaaɗo maakunoo ko wondema khilaafa on artay ko kañum. Ɓee ɗoo non kadi, so ndaarii ko Nelaaɗo maakunoo ko, ko ɗon woni arde. Ɓe maakunoo ko kamɓe, kon ɓe wonata ɓaawo maɓɓe. Ko Ruum. Si inama Ruum, Amérique, Angleterre, Europe. Ɓen ɗoo ni, kon ɓe suteni ɓe. Ko hombo suteni ɓe, ɓe innata ɓe rebelle Syrie? Hombo suteni ɓe? Ko Amérique e hombo? Angleterre e hombo? Europe. Europe no ɓaawo maɓɓe. Ko hombo woni gaño maɓɓe? Ko hombo woni contre maɓɓe? Ko kamɓe hombo woni haɓude? Laamu Syrie ngun, gouvernement on, parce que gouvernement on, gouvernement on ɗum Shia, numéro 1 Irak, jawle e arme e yimɓe. Ñanden ko Yaman, yani ɓe wowluno sarahata, wo capital nayaɓal ngal no yande e juuɗe amen. Homɓe? Wona menen Shia ɓe. Donc, Syrie ɗon ko kamɓe jogi. Homɓe woni ɓaawo maɓɓe? Russe e Chine. Idan, déjà fokkiti, ko Nelaaɗo maaki kon, ko ƴuri Amérique. Hay ɓe yeeta ɗum ɗo. Service renseignement secret yehi ɗo inni ɓe he, wattane yili, ɓe wata yiltaade. Ko Allah ɓooɗi ɓe, ɓe hewtay ɗo. Ɓe wallitoto ɓen julɓe ɗon, ɓe wara gaño maɓɓe on. Ɓe dartondire e maɓɓe kadi ɓe foola. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Ya Allah, ma lana ghayraka ya Allah. Idan aray jiyaaɓe Allah ko maande wonde fokkitude. Nelaaɗo maako no si fitanuuji ɗi waɗi, iman on ko honto luttata ko Syrie. Idan aray maandeeji ɗin ɗi ɓattike. Ɓeeɓugol Buhayra on, lac on, déjà fokkiti. No aanini noon portoɓe moƴƴa, parce que ɓe anndi ɗum ko maande masiibo njano wongo arde. Kono fus ɓe waata waɗde. Ndiyan aray ɗan ɗan ɗuytike, ndiyan ɗan ka nder ɗuytike. Toon ɗo ni wano Turquie ɓe mari problème courant, barrage ji maɓɓe électrique ji ɗin ɓeeɓi ko yaata 35%. Donc ɓe mari déficit beru ɗum ka courant. Ɓe mari on problème hannde, ko honto o heɓɓitorte, Allahu aalam. Idan aray ɓeeɓugol ngol no waɗde, kokke ɗen no arde. Fewndo arugol Masiihu Dajjal ko ɗen kokke o tawata. O inna yo ndiyan ɗan toɓu ɗan toɓa, o inna yo leydi ndi fuɗu ndi fuɗa, o inna yo ɓendu ɓenda, o inna gomɗinɓe mo ɓe yo wa'u ñaama. Kono ko ɗum ɗo wonata ɗon ko haa o yalta nde ngon hoɗo ɗon. Yaltugol makko ngon ɗon hoɗo wontay no wonirno non ma ɓuri sattude. Kono haray naatuɓe ɓe, gomɗinɓe mo ɓen, ɓen ɗon perdi. Parce que tuubu ngu yaala. Jooni noon si tawi woni, o aray o inna hayre yo wontu kaŋŋe, wona. O inna yo wontu jaama, wona. Yo kaydi ma kaaki yo wontu buuɗi, wona. Fewndo ɗe ɓerɗe ɗe jogiɗen ɗo enen, yeetee lan ko jelo daɗoyte. Ndaare ko woni feƴƴude ka maakitiiji meɗen, no wona yeeyireede, no wona soodireede. Ndaare no jawdi wona ɗaɓɓireede. Idan, nde yewtere ɗo, ko addanɗen nde, ko e gooto meɗen ɓe wattu yili. Anndi Nelaaɗo maako no, "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum." Mo wattaali yili e fiyaake gomɗinɓe ɓen, haray o tawaaka e maɓɓe. Idan, taskoɗen, tentini, waɗen gite men ɗe ko woni feƴƴude Syrie ko. Ko maande moolanaande wonde arde. Nde tawata no haani ka gooto e meɗen ɓe wallira ɓe kala ko waawi, immorde e du'a, e ko nannditata e ɗum ɗo, kala no on tigi waawi. Hara fen ɗo no hulɓini wowlugol. Parce que so a wowli ɓe nanngete, ɓe sokete. Yeetee lan. Njelo no soki wowlaali ɗum. Ko njelo soki ɓe wowlaali ko, ko wonɗen hulde wowlude ɗo. Ko njelo wara ɓe wowlaali ko, ko wonɗen wowlude ɗo. Idan nawnaaje wonaa ɗe yeeyiteede ɗen. Parce que hannde njulayaagal ngal ko bani Aadama on. Ɗon anndi no woodi wonɓe jurude yimɓe ƴakka. No woodi ka alaa. Ɗon gele no woodi boucherieji ka tawata ko teewu yimɓe ɓuri sattude tebbeeli ɗin fof, ko ɗum ɓe yeeyata. Ɗon gele no woodi wonɓe yeeyude tere yimɓe ka labtaaniiji fii ko wattane woɓɓe goo. Est-ce que eɗen anndi fii ɗum hari? Naam, no woodi wullitiiɓe wondema haa ɓe ñaamude men. Honɓe? Yimɓe sima maɓɓe woni ɓe ñaamude kamɓe. Ɓe wola ka mejaaji toro faabo. Yimɓe raɓɓiɗuɓe ɓe. Ɗum goɓɓen. Ɓe ñaamirde ɓe waro ko ɓe ñaamirta noon kulle ɗe. Idan kono mi faala wiide, wondema njulayaagal ngal ngal ɗuuɗi, jooni nawna on kadi. Si tawi woni hara, si mi addi nawnaare nden, ko min tun jogii lekki mayre, idan si nde yaaji, mi heɓay mbuuɗi. Idan maanaaji ko njulorte ko jooni ɗuuɗi. Eyno en ɗo. Programme Allah on dogata ka hoore leydi, na programme hay e gooto. Ko waɗi julɗo kañum maafaaki. Julɗo o maafaaki. Si ɓernde ma nden no laaɓi, hinde fewti Allah, hiɗa ɗofti Allah subhanahu wa ta'ala, ko honno maafotoɗa? Ene, mo kuuran maasi maayi, yooliiɗo e caangol, uniiɗo ka iwi ka toowi, mo oto yaaɓi, maa camion mo rewi e hoore mum, maa mo finkaari wari, maa mo ɓoddi soppi, maa yaare fiɗi woni sabu mum, maa nawnuɗo nawnaaje ɗe annduɗen ɗen, nawnaaje hulɓiniiɗe maa ɗe hulɓinaaki, maayi. Ɓee ɗoo fow, est-ce que no serti? Ɓe fof ko honɗum waɗi? Ko wonki kin sorta ka ɓanndu, ko fof ni. Ina mo sida wari, mo tuberculose wari, mo palu wari, mo Ebola wari, ko fof ko gooto. Ta'addadatil asbabu wal mawtu wahidun. An julɗo on, si tawii Allah no muuyi ko ndee ɗoo nawnaare naɓete, na waawi reenaade haa daɗaa nde? Si tawii nde naɓataama, hay tummbiɗaa hakkunde 100 waɗuɓe non, fus hewtataama. Enen hiɗen gonɗinen, naa ñaw ngun raaɓata, ko Allah jonnata kala mo jarribori. O jarriboray non ñaw. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال، ونقص من الأموال والأولاد، من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين. En jarriboray on honɗum? Naqs, ɗuytoreede. En jarriboray on ɗuytoreede. Si wiyama ɗuytoreede ko honɗum? Ɗuytoreede jawle, ɗuytoreede wonki. Jarriboray on kulol. Hiɗen sikkude ɗum ɗo, o sanction wonɗo e hoore men ɗo, wonaa ka Allah o iwri. Laamu adda Ebola Lagine de, bonkiiji jamaa on addi Ebola Lagine. Si Allah itti iway. Kono haɗi yaha Sénégal. Kono ene waɗe ga ko pooɗi nawrare nden nde hewti ka men nde hewtaali to. Ko sende on sende hewti ɗo hewtaali ɗa ka. Kana no woniri. Idan maana enen ɗo, eɗen seedi neemaaji ɗi Allah waɗani en ɗin. Ko Lagine mari kon immorde e neemaaji Sénégal maraano. Ila e jawle, e ɓuttu, climat moƴƴo, e ko nantata e muɗum. Ñaamete, nguure. Leydi Sénégal ndi maraano. Sali ɗen yettude neemaaji Allah ɗin. Si l'islam tooñaama yaasi, Sénégal, julɓe maɓɓe ɓe manifestoto, inna ɓe wonaa ɓe d'accord. Nde Qur'an sunnanoo ɓe manifestino, nde Nelaaɗo yennanoo ɓe manifestino. Maana, événement ji njani waɗayɗi ɗin fof, si ko l'islam mema, ɓe manifestoto, ɓe inna wonaa ɓe d'accord. Haa hannde Lagine ko honno tuma ɗum waɗi? Haa hannde e yaltaali ka tara wo si wonaa fii piiji nayi. Courant, ndiyam, e laamu, e honɗum? Idan maana honto lislaamu men on, honto iimaanu on, honto hiirangol diina Allah kan? Nde tawnoo en hiiranaali diina Allah kan, Allah jatti en ko ɓuri himmude kon e meɗen. Yi'a ɓiɗɗo ma no maayata a suusta ɓattaade kure. Ben ma ma, ay, ɓay a hiira. Wota hiiru. Wallahi thumma wallahi ko sanction iwruɗo ka Allah, ko kaso iwrungo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon ɗo rébellion naati, rébellion ko naa fus e ɗum ɗo. Parce que si ɓe wii ɗo pan, mo ɓeronto cawlu mum doga yaltira ga ka. Sa yahi ɓe jaɓɓo ma ka, ɓe waɗane base ka wona. Ɓe addana on ñaamete e njaram ka. Mais ɗo ɓay wi'i pan, ko honto yahete? Frontière ji ɗi fof fermi. Kombo fermi ɗi. Allah hatojina e maadi so mo faalama sokude, o sokay tu. So soki, hay si maadi ala, hara bogoro ala, ka, fus ala, maadi ala, o sokete wona. Hannde ko ɗon fewndi ɗe. A yarata ka avion, a yarata ka njorndi. E hino nawnaare nden nde hewti. Maana nokku ala ka doga yaha. Ko fii honɗum? Haa hannde a hiranaali diina Allah kan. Haa hannde ko l'islam wona ko Musalima. Ko julɗo wara ko Musalima. Ɓuri woɓɓe si nanama wondema Arabuɓe no warde. Ay Allah waru koy, koy ko ni, ko koy añani, ko sifa mum ala. Ko ɗum ɗo o yettoma. Hara ko julɓe wona wareede. Fof wowli fii ko woni feƴƴude kon Centrafrique ɗo. Julɓe wallinee, hirsee wano baali e hirsirde. Oya jogoo koyɗe ɗen, oya jogoo juuɗe ɗen, oya jogoo hoore nden, goɗɗo goo ara hirsa. So ɓe gaynii hirsude woni hewtii ka fito, ɓe liɓa ka nder gayka, ɓe adda oya kadi ɓe wallina. Ko honɗum wari ɓe? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Hay fus ɓe wariraali ɓe so wonaa fii ko ɓe julɓe. Lagine haa hannde honde tuma wowluɗen fii ɗum? Hombo dénonci ɗum? Hay ɗum. Ɓe arii ka meɗen ɗo, woo yo dagine, yo gorko jombu gorko, luutiyaagal yo waɗe. Hombo manifestino o wowli ko ɗum? Yaaɓe Allah, on to si Ebola arii ka men, hiɗen tawa. Soodagol dandataa ɗum. Min alno wota on soodo de, sooda. Sooda. Iwite, maanaa ƴette sababuuji ɗi. Mais annde ko Allah dandata. Ƴette sababuuji ɗin, anndon ko Allah dandata. Mais nak laɓɓin nder ga. Allah dandu. Si goɗɗo feƴƴini jooni e nokkuure, ɓay hiɗen anndi kon feƴƴude e leyɗe goo ɗo, problème molnaaɗo. Numéroji no e jonna, sa yii nawnuɗo noddu. Nokkeeli goo no wowleede haalaaji goo, min mi waawataa ɗi sifaade parce que mi anndaa si ko goonga. Si a noddii, tawi goɗɗo no nawni toon, hiɗa mari ko okketeɗaa. Coggu carte, ko noddirɗaa kon. Fii kala appel on ko gratuit. Na yeeyugol wonkiiji ɗin non. Wiyen a jarriboraama sifa ɗum, kawtal ma noddi, a goɗɗo no nawni ka galle ma. Ɓay o weldaama, a hokkataano mo, a hokkortaano mo. A feƴƴayno ka oto ma, a naɓortaano mo. O noddi, ɗum waɗi. Ɓe arani. Ɓe arani nawnuɗo on, ɓe naɓoray wonɓe toon ɓe fof. An, est-ce que ko Ebola waru ma? Wona. Kono est-ce que a daɗi? Na reenagol ngol dandata. Laaɓu. Tuubu, ruttoɗaa ka Allah subhanahu wa ta'ala ɗo e laawaade. Ko ɓuri Ebola no arde. Wallahi thumma wallah. Fitna mo yiɗen ɗo o ɓuri o no arde ɓaawo. Ko en anndaa woni. Miijite, ibi 2010 heɓi ɗo. No masibooji ɗi woni foti. Ñande wo a nanay masibo ngo a nanaali haa hannde. Ɗon sikkude ɗum ko gouvernement waawi moƴƴinde ɗum. En tooñi gouvernement. So ndaari jooni o tawi gouvernement no maapi ɓuri en. Ko fii ko doole toowɗe woni ɓe ñoƴƴude. No maaporɗen noon, ɓe maapi ɓuri ɗum kam. Kono jooni si tawi woni bee bokko sirte, o anndi ko gasata iwde ko ka iwata. Dandoowo on ko Allah. No haani ka wowlen ko ɓeya to wonno wowlude ko. Ya Allah, ma lana ghayraka ya Allah. Tawi yowo e goɗɗo, tawi yowo e goɗɗum, yowoɗen e Allah, moƴƴintinen hakkunde men e Allah subhanahu wa ta'ala. Newnaare nden hinde hulɓini, hinde maapini moƴƴa, tawde honɗum? Si a maayi, wiigol naɓen hasinen alaa ton, fewnen alaa ton, looten alaa ton, waɗen kasange alaa ton, waɗen uurateeri alaa ton. Sunnaaji ko haanaɗaa waɗaneede ko maa farillaaji huunde mum a waɗantaake. Allah hara luttidooɓe ɓen e fure on mbete hara ko julɓe. Ɓe maskike hara nde ɓe watta goɗɗi goo, hara goɗɗi goo ɓe wowlanta. Ɓe naɓa ɓe irame ɓe iriri wo. Ɗum aanina. Eno bete hara julɓe ɓen bete ɓannete toro Allah yo Allah yaafo ma bete. Loote longal. Ha? Haray no bete sinna. Kono hay ngal teddungal ɗon, Allah jatti ngal. Idan no satti. Kono kadi, ina anndi ko honɗum sattini? Si tawi an e o dow ga on feppa. Eyi, ɗon feppi ɗum kadi na ko sattino. Ɓe yiite sunnata ɓen haa wona ndoondi, ɓe lootete. Ɓe waɗante kasange. Hein? Ɓe tarange muncata ɓen haa wona ndobbo. Ɓe lootete ma ɓe waɗane kasange. Ko honɗum maapinte ko waɗeteɗaa ɓaawo a feƴƴinde? Si tawi an e Allah hiɗon feppi. Haaju ma no e ɗum? Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana fillahi masra'i. Wa dhalika fi dhati al-ilahi wa in yasha yubarik ala ajza'i jismi mumazzaq. Tawi ka julɗo woni mayde. Allah wi'aali sa maayi ya eto dey surreɗa. O wi, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Tawi ko julɗo maayi, ɗum laɓɓinaali. Kon ko waɗete ɓalengin ɗo fof, kay ɓalengi woni hawrude. Wonki kin anndata ɗum. Wonki kin anndata ɗum. Si ko moƴƴanaake, si ki sortaama ɗon ɗo e ki gayni sorteede, ki hewtoyi ka jeyɗo kin. Ki teddine, ki okkore, ki neemine. Yo ɓe waɗu ga ɓanndu kala ko ɓe faala. Ko jeyɗo wonki ki mo jogii ki. Hiɗo weldi. Ɗum no maapini? Ɗum anndi ko no maapini? Ko ko en feewaa ko. On accee noon hakkille. Ɗum ɗo maapini. Ko ɗum ɗo maapini. Anndite, si peewal ngal alaa, nafa alaa e ko hasinte juule. Allah subhanahu wa ta'ala yewti en fii woɓɓe ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dari haa loota, waɗanaa kasange, waɗaa urateeri, Nelaaɗo ɓorti dolokke mum, on waɗani mo kasange. Juuli mo, wattini mo, du'anii mo. Allah wi mo on ɗum, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri." A juulitu gooto maɓɓe dey. Ka taway ka o wattinte kadi. Ɗo ko fii luttuɓe. Ni on feƴƴuɗo ɗon non. Allah wi mo on ɗum, "In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira Allahu lahum." Si a juulii ɓe laawi 70, mi yaafotaako ɓe. Nelaaɗo. Naam, Nelaaɗo. O tefani ɓe, Allah wi mi sali. Nafi mo? Naa hasineede nde wattine woni kañum. Ko gollugol ko weltinta Allah kon adinal. Si tawii non maandeeji darngal njani ɗin ɓattike, haa moggo ɗi waɗi, tawa si ɗi waɗi e si a tuubii nafata, a jooɗike ɗo e waɗugol haa janngo, faɓɓi janngo, haa mi gayna ɗum ɗo, maa gayna ɗum ɗa, ɗum o yii pam. Tawa a tuubaali, gerda honno? Wi'oya Allah honno? Nganto hongo heɓata? Idan on anndi masiibo ngon, masiibo ngon, rentoro ngo natal dagigal ngal. "Tarju najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala al-yabas." A faala daɗude, aɗa waali ka laawol daɗal, an dagal, anndu wondema bato dogata ka hoore njorndi. Ko neɓuɗa sa'ude ka hoore njorndi bato, o yaata. Nde waɗaama ka ndiyam, ko ton o waata dogude. Idan haray jeyaaɓe Allah, mi ƴetti wagutu on buy, na ɗum mi faandino, ko yewtugol seeɗa. Kono ko Muusa tammi kon mbe mi hewtina on, haray hebloɗen taweɗen e ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓantirta ɓen diina makko kan. Fof maayata, fof kadi jaasata, fof foolataake. Allah wi'i yo en hebulo, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum." Enen Lagine ɗo e wata waɗde jihaadi. Jihaadi alaa ko waɗe ɗo. Jihaadi ndin ko wowlugol konngol goonga. Hay sa sokaama sabu maggol, wowlugol. Sa piyaama sabu maggol, wowlugol. Hannde ɗo, si a yewtii goonga, ɓe nanngiima, ɓe sokiima, hara ɓe walliima. Ɓe anndi ko fiyon ɗum. A yi'ataa toon debbo wirtiiɗo ka nder kaso ɗo. Ka. A nanngataake hiɗa welsidi gay julde jama ka nder kaso to. Ɗum yani e hoore ma. Ebola nanngataama ka nder kaso to. Ka. Ɗum ɓe addantaama ndiyam ya sooda. Hato jina sooda. Mana hannde mo nanngiriima sabu goonga, o sokiima, haray o ɓuttinani. Haray a wayi wa ko Yuusuf sokanoo kon. "Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayh." Ɓay woni sonnaajo on wi'i ko bee o soke. Moodi sonnaajo o yeetike mo, o wi'i, "Laqad ahsanat imra'atuka ilayya min hayni la tadri." Ɓeyngu ma moƴƴike an, o anndaano kanko o moƴƴi e an. Ko fii masiibo ngon, ngo iwtiri cenɗe ɗen fof sutike mo. O tawi o daɗi, woosi ko ɗon. Allah walli mo, ɓe naɓiri mo ɗon, o daɗi. Naa ka nder kaso ton, o hetti, o hendi annabaaku ngu. O yamiraa yo waajo, o waajii, wonaa ton o nomaa lamɗo. Ɗum ɗon mono maalan. Idan aray jiyaaɓe Allah, anndite. Taalibaaɓe, karamokooɓe mawɓe, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, rewi ka kasooji. Ɓen anndi qissa Imaamu Ahmad, ka. Imaamu Ahmad, o sokano ka? Ka o sokano ka? O sokano. Aray jiyaaɓe Allah no tawa e ko ɓuri taanude kon, anngal annditangol yangantooɓe en ɓe. Haqqeeji jamaa ɗin, jamaa on ɓurata en naɓorde. Aray lannitira yewtere men nden qissa neɗɗo gooto. Sonnaaɓe meɗen ɓen no yanganaade en. Geɗalɓe meɗen goo no yanganaade en. Ene yangondirande mi faalaa wiide awa. Kono buy e men annditata yanganeede nden. Yejjitay heña. Wattane yili, haqqeeji ɗin ɓurata en naɓude. Yaafondiren hakkunde men, torondiren yaafuye. Ko wawɗen jonnitude kon ka hakkeeji jonniten. Ndi jawdi ɗo, so en accaali ndi, ndi accay en. Wota ndi jawdi wonu sabu haa enen e Allah haɓe. Watte yili. No gasa ko darnata ɗo kon a hoɗata. Darngal ngal aroya liɓa ɗum hara ana, hara hottaali. Ɓe sooda leyɗe bus wallina. Hectare ji, hectare ji no waali. Comme mo jeyi ko kaari. Ɗin a heɓoyta feere darnugol ɗin fof ma yeeyte. Darngal ngal daroyto hara na fii ɗum ɗon hiina hannde kadi. Woɗɗa, gooto innaama wota wurnitu leydi ndi. Gooto wiyaama wota ɗaɓɓu. Mais ndaaru no ɗaɓɓirta noon. Waɗude ka moƴƴere ɗo e laawaade. E ko lanɗo wondi e laamateeri mum, ministre ɓe makko ɓen. Tawi noon lanɗo on himo ñaaɗi haa kala lanɗo, kala ministre jo makko bonnuɗo mo, o tettay daande. Ñande goo ministre jo makko goo bonni. O pooɗi, o addi mo, o wi'i, "Hiɗa anndi ñaawoore an nden?" O wi'i, "Hii, lanɗo, miɗo anndi." Ko miɗo anndi kadi noon lanɗo mi bonni, kono yaafola. O wi'i, "Hiɗa anndi ɗum na jikku an?" O wi'i, "Gasi. Awa jooni mi torike ma. Mi torike ma. Hokkam balɗe 10." O wi'i, "Balɗe 10?" O wi'i, "Hii, yo mi hokki." Tawi lanɗo on, kala ministre jo makko yedduɗo mo, himo ne'i ngayuuji. Ko ɗin ngayuuji ɗon o weelinta, o bugoo ministre jo on nder ɗon, ɗi senndita mo. Maanaa ko ɗum ɗo woni no njoddi yedduɗo mo. Oɗo ɓay woni o hokkaama balɗe 10, o yahi ka kurkantooɗo piyooji ɗin on. O ari o inni, "Mi faala arde wonda e maa ɗo e nder balɗe 10, mi wallito ma kurkanagol ɗi piyooji ɗin." "Ɗum noon tun faalaɗaa?" O wi'i, "Hii." O inni, "Mi jaɓi." Ñaametee on, kanko tigi o ƴetta, o adda, o wi'i kurkaniiɗi ɗon, o wondi e majji ɗon e nder balɗe 10. Lanɗo on nodditoy mo, o ari. Ɓe ara jooɗa. Ɓe udditi baafun kun, ɓe bugii mo nder ton, ɓe ombi. Piyooji ɗin ari, moomii mo, metti mo, habbi yo jonnu ɗi ko woowi jonnude. Fow haawi ngal. Piyooji ɗi ñaamaali mo. On tuma, lanɗo wi'i, "Adee ɗo." O wi'i, "Ko no gerduɗaa ɗum?" Ko lanɗo, ko nder balɗe 10 ɗe okkuɗaa lan ɗen, mi kurkani ɗi piyooji ɗo, kanji ɗi annditi mi gollanii ɗi. An mi kurkanike ma duuɓi 10, a annditaanaali la moƴƴere. Ila nden ñande, lanɗo on watti yili e njuɓɓudi no woni e gollirde non wondude e yimɓe makko. Mana kulle buruure ɗen no anndi kañum waɗaneede. Si enen bani Aadama en annditaali waɗaneede. Ko duuɓi gelu wondataa e goɗɗo, hara himo yanganaade ma. O falja e nde wootere, wona sabu a sokude mo duuɓi gelu. Mana wattane yii. Etoɗen ne'en ɓerɗe ɗen e hoore yurmeende. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Etoɗen nde yurmeende ɗon nde tabita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufu rahim. Idan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah wacciraali mo ŋari, o wacciraali mo jawdi, o wacciraali mo dambe. Kono o wacciri mo e jikku. Etoɗen heɓen jikkuuji mum. Moƴƴinen hakkunde men e Allah, moƴƴinen hakkunde meɗen e yimɓe ɓen. En maraa ko heɓiroyte mbaraaji ka Allah ɓuri jikku moƴƴo. Ko ɗum ɓuri teddude ka peese ñande darngal. Ɗum ɗo ka honto? Ko ka heblanagol ngal darngal wongal arde ɗo. No gasa woɓɓe e meɗen feƴƴina hara ɗum waɗaali, woɓɓe e meɗen tawee mo tawaama, yo eto ndehi ɗum no waɗa, hara kanko e Allah himo weldi, hiɓe weldi. Si ko aksu muɗum, tawa o feƴƴinay adi ɗum, nde himo feƴƴina, yo taw hara kanko e Allah hiɓe weldi. Si tawi ko goɗɗo fawoto ma, maana ko kanko nangete ware, ma o waɗa nawnaare e ma wonande sabu maaɗa, weltano Allah. Si on ɗo yoɓitoyiima, a heɓay buy. Si o mara ko yoɓire, ko bakkatuuji ɗin iwata. Si e wattaniili, fewndo ɗo wona saanga manifestagol bugo kaaƴe e kaafa, ɗaɓɓo kaafa e pinkani. Na fewndo ɗon ni de, ɗum na ɗo. Ko wonɗo to, ka saha to, ko on yamira ɗum ɗon. Enen ɗo e yamiraaka ɗum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakuno wondema fitanuuji waɗay, haa hara warɗo annda ko honɗum warani, waraaɗo annda ko honɗum warani. Ware ɓawa fer rébellion ko feƴƴi ɗo. Sahaabaajo goo landi, o wi'i, "Enen Nelaaɗo, si ɗum tawii lan, yo mi warru honno?" Ɓe maaki, "Tolaa kaafa maaɗa kan, yahaa ŋataa e solndu leggal ka buruure haa mayde nden tawe ɗum." Kono ɗum firi wondema wota fawo wonki. Mo ari ka ɓaawo kuuru ma, wi'i ko wonki ma kin arani, e heɗo mo o ƴettana hoore makko. Heɗo mo o ƴettana hoore makko. Ta waru goɗɗo e accu kanko o fawto ma. "La in basatta ilayya yadaka li taqtulani, ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna." Haray jeyaaɓe Allah wattana yiw. Etoɗen no lislaamu on tabitira. Waajoɗen fii yo peewal ngal artu. Ne'en ɓeynguure nden fii yo peewal ngal artu. Enen ko rôle meɗen on ni. En maraa jihaadi ɓuri wowlugol goonga. Mo wariima fii hiɗa wowli goonga, anndito qissa Ashaabul Ukhdud. "Was-samaa'i dhaatil buruuj, wal yawmil maw'uud, wa shaahidin wa mashhuud. Qutila ashaabul ukhdud, an-naari dhaatil waquud, idh hum 'alayhaa qu'uud, wa hum 'alaa maa yaf'aluuna bil mu'miniina shuhuud. Wa maa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billaahil 'aziizil hamiid." Gomɗi, wowlu goonga, ne'u e hoore goonga, ɓe nange ɓe sokire sabu ɗum, ɓe warire sabu ɗum, halas, a muttini. Woto faw goɗɗo nan, ta bufiɗu goɗɗo hayre, ta luubo mo leggal, ta monano gooto, jokku diina maaɗa kan, laɓɓin ɓernde maaɗa nden, na fewndo piirori. Nelaaɗo ko wasiyinoo oya, si fitanuuji ɗin waɗi, ko yo helu kaafa makko kan, o ŋatoya e saldu leggal ka buruure. Idan, sariya Allah on bee o arta, bee o ñaawa, ɓuttinee, heege ngen iwa, kulol ngol iwa, ɓuttu heɓoo, ɓerɗe ɗen deeƴa. "Alaa bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Ɓe wi'i wo si ɗa faalaa anndude alhaali maaɗa on ka nder qaburu maa, ndaaru ɓernde maa nden ka nder becce maa. Si tawii ɓernde nden ɗoo hinde ɓitti, anndu ko ɗon ɓittoroyta ka qaburu. Si a tawii hinde henti, ko fii kon ɗum? "Alaa bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Si ɓernde nga no deeƴi, anndu ko non wa'irta ka, hinde henti, hinde yaaji, anndu ko non wa'irta kadi ka nder ɓernde. Idan ittiri moƴƴuki maaɗa kin, ittiri ɓernde maa ɓuttunde nden. Hare sariya Allah on bee o ñaawa ka hoore leydi. Enen non ñaawirta mo ɗoo. En maraa sariya, enen en waawataa ƴettude sariya on waɗa mo ka justice. An ko wonan ma, si a tooñaama ko yaa wullitoɗaa. Allah lanndotaako ma ko honɗum hanno ñaawireɗaa sariya l'islam. O ñaawuɗo on Allah lanndoto. Si tawii ñaawoore l'islam nden no satti, en ɓurataa nden nde fewndiɗen ɗoo. Si goɗɗo wujjii ɗoo, ko honno ɓe watta mo nokkeeli goo? Na sunnugol mo? Wara. L'islam ko honɗum wi'i kañum? Ka taƴo junngo. Ñaawoore ɓurnde nden no musude no woɗɗi. L'islam wi'i so wujji e junngon taƴe. Enen kon wonde wadde, na hoore nde wonde taƴude. Eɗen kon ko ɓuri hunƴude awa. Ko enen, e ñaawooje men ɗe ɓuri hunƴude. Njelo tawa ka bitiki mum wara, yalti fuu. Fotta ka ɗatal wara, yalti fuu. Ka, sabu parti yettindirta ka piire, ɗawindire ñiiri, hay hibboyten ndin okkataake. Julɓe, si tawi ko ñaawooje men ɗen ni, haray nata ko ñaawete. Ndaare rewɓe men no waɗi. Ndaari wirtereeji. Ndaare zina no saakitori e nder cuuɗi. Hannde goɗɗo no wona innde fattu. Wi'ugol oɗo ko fattu, ɗum no suɓo hannde. Maanaam masiibooji ɗin ɗuuɗi hakkunde men haa feƴƴiti. Wallitoɗen hoore meɗen, Lislaamu ñaawa ɓurtinen non. Si Lislaamu ñaawaali en ɓurtinta. Allah waɗi aawaama to, taweɗen ka yarnooɓe kon ko aawaa ton. Ko woni fokkitude to, taweɗen e wallitotooɓe ko wonta ton ko. Mo bee muɗen ko lanndetee ko beru mum on. Mo bee beru ko waawi ko. En waajoɗen, jannen, mo bee yo hilno hoore muuɗum. Ko taw maa wo yo tawe e hoore diina Allah kan, e hoore peewal ngal. Si ɓe sokete, ɓe soke e hoore ɗum. Si ɓe warete, ɓe ware e hoore ɗum. Ta won mone goɗɗo nani. Wota jawdi wadde e goɗɗo haa ɗum wadde e Allah nani. Wota laamu wadde e goɗɗo. Wota, mi innaali wota wotan hay gooto dey. Kono noon wotan hoore maa tan. Ko ɗum wotangol hoore mum. Ko yaa ɗaɓɓu aljanna on to laamu ngun ka laahara. Heɓa muñal e wakkilaare ka diina. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Muttaki'ina fiha ala al-ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ko noon o naɓiri haa ka sakkitoron o wi'i on ɗum, "Wa idha ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira." Wotan hoore ma. Wota piiran gooto. Ta fiɗan gooto haya. Waɗan hoore ma campagne. Campagne on ko on ɗum saakitu diina Allah kan, ɓe liɓante carte. Sa yamiri goɗɗo ko moƴƴi o waɗi, a windante ko o heɓi kon. Idan o liɓanima carte. Fii a heɓoy laamu ngun ka laahara. Waajo, jannu, moƴƴu, wonu exemplaire ka yurmeende, ka wondigal moƴƴal, ka nder cuuɗi meɗen, hakkunde men e geɗalɓe meɗen ɓen. Ndaare hannde hakkunde men ɓiɓɓe men ɓen, a sikkay hakkunde honɗum e honɗum. Bare e ñaari. Ma hakkunde ndowru e ñaari. Si ɓikkun kun naati, baaba o yalta. Si baaba o yalti, ko ɓikkun kun naati. Gooto maɓɓe fottata e haa o wattilo ƴettugol ko o mari kon fof, o raɗoo mo. O nana o yaltina mo. Na fii himo yiɗi mo. Ko o naɓiri mo toon ko fii o daɗu masiibo makko. Hay so noddataa mo, gasi no waɗi wo yo yawtu. Ndelo haykiri ɓiɓɓe mum Moritani. Ɓen ɗon ɓe jaaraama. No gasa bete o fewoyay to. Woɓɓe haykiri Europe. Ƴettala, est-ce que ko ɗum fewndi? Ko janngugol feewa fewndi. Ko woni ton kon beru ko yaltiti ga kon ndaare so fen ɗo ni en nani innde woɓɓe no soka ɗo fii hiɓe sunnini geɗalɓe maɓɓe jiwɓe ka. O anndi ɗum ko ga wowlete. Ɗum wowletaake kala e korto innde sunni ko goɗɗo ma o yamirgol goɗɗo haɗa mo ɓiɗɗo ma, a sutama wowlano. So a ñaaɗanii mo, so o wullitike, ɓe jattay mo woni ɓe nande ganna ɓiɗɗo ma ko eta on jeeɗi. Ɓe ne ana noon hoore maɓɓe no ɓe faaliraano. Idan mo ƴettiɗo ɓiɗɗo mum bugi ka dow to, o anndaa ko giri. Gooto innaali o wota o yahu Europe, wota o yahu Amérique. Anndu sukaaɓe fof, ko hakkille maɓɓe fof ko yaadu tun. No mi yahu tun, no mi yaari wo. Woɓɓe inna hay si ko o hewtu tun, o waɗa yontere, o maayay, mo waɗi yo Allah naɓu mo. Maanaa fof hiɗen nande. Kono haray ko mi faalaa en anndinde, enen ko e tagaaɓe fii objectif. Etoɗen ɗum tabita e rew Allah subhanahu wa ta'ala. Si ɗum ɗo tabiti, haray huunde en perdaali. Si ɗum ɗo noon waɗaali, haray huunde en heɓaali. Yo Allah hisin en moƴƴinana en. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.